alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Bandiraɓe julɓe teddu mon calminama e an Samba Diallo noddinama tisubar noddinama a joɗima sara farmata kan ha wurnama kadi aran jama mbaɗa parta nata jama julda e eliman noon hade mum silminde o sujji sahwo an holko mbatta a sujjite makko walla a padata ha ngara silminde ka daɗaɗo holno sujjirta a daɗama darɗe ɗiɗi eliman ne sujje sahwo o sujji laabi ɗiɗi a sujjite makko baadi ko qabla salam o sujji so sujji qabla salam cujjida e makko so silmini ummoɗa timmina njuluma a wattata sujudu sahwo an Samba Diallo a tardi njulu eliman daɗima darɗe ɗiɗi o juuli darɗe ɗiɗi o waɗi tashahhud o sujji qabla salam a sujjite makko sa are timmini njuluma a wattata sujudu o ɗum noon wallahu alam.